ليالي لما ترى ليالي لما ترى rewinde tobe bowal ganni rendo pinale nesu de nati didi jidon ko neddo goto de woni do de nati didi jidon ko goto sagato lembo darinodo hanke saha mum fi fiyande mum to bangi cukagu e to allo nawrunodo woni ko biiten sippir on sagata darido jiden ga woni mawdo jodido ne feññina maale kellu fagal kono kadi ne feññina maale andi yankagal neddo ko goto ngurno meje certudi sagata o fiine fiyande mum e dum don ko Allah hoddirno yo wure mum mawdo o woni mawdo dewowo Allah dum ko windande aduna sagata libannodo sagatabe hanki sagata bawnodo jotte bawnodo koyne bawnodo bile bencitti sagata kellinnodo mo andana lawe bosowe on jidon do no jodi on ni hande natti wodi on woni foydu nyam inde makko tigirigi ko Haruna Hammadi Nyang so en belama nawten bo boggel to bange nene makko tawde kay ko bi astel jara kono so en belama nawten bo kadi wuro wiete go Ramsari buri gorumo to bange ba makko tawde ko bi Hammadi Amadou Kaba dum sabi ni sa jeewi der dingal lambo o wiyanno kanko yummakko burnani mo ba makko burnani mo yummakko to bange ko be madanno lawe bosaye ekweji didi godno odo sagata wadi nyalani mum fi fiyande mum hande on nattido wonde yo Allah yurmo mo yafo kono wonko heewi ko wadno e der gurdam makko gile do woni sugu ombo yeba wabe no Demba Camara en wabe no Fimmoyi en wabe no Mamadou Soumare en gile hakkunde makko e sipirtebe tidbe waddi sahab men ko wayno Doubal Less ko wayno Abou Toba Gueye ko wayno Juggal Diaw tugi 1967 kadi do hodere makko buri feñde e der fête indépendance Mauritanie o mo ganda o ko jobinodo duwaw hayibe be cikki mataw jogi ko dole jinne walla ko dole janane o mo ganda o wuri ndema awo e gaynako caggal meccal makko sippiro e saha cagatagal e cukagu makko o nattido wonde ande woni Haruna Hammadi Nyang lollirnodo foydu nyam o mo ganda o pomnal mum bilal mum e jeejal mum nawino dum to Gambie to Côte d'Ivoire to Guinée to France ha to leydi Allemagne Haruna Hammadi Nyang lollirnodo foydu nattido wodde hande o mo ganda o hoñere hoder mum feñi to Agnam Siwol e der dingre Dakar to Magama e der nokkuji goddi to Juudi Jaabi e nokkuji goddi sippiro foydu Nyang nattido wodde Haruna Hammadi nattido wodde yo Allah yurmo bo yafo aduna non ko moftal radio Matam RTS e ballal Gawsu Diak ina moftani en yewtere nde be badduno ko nden bowal ganni are hande beleden bawo dum hetta to bangi sipiroji di Allah rokki hen wuri alhamdulillah rabbil alamin ko burten dañde fof koy dum ngari koy affaire sipiroji ko hen tagide en tagide kala nando foydu Nyang nani dum koy mbiriyagal ko henni o faggi yidbe rewbe e worbe fof ndende de o sattani o ronani dum e der galle bab makko kono woni yonnobe mo e der wuro ngo jibinaay mum go ono bogel faduwa e gure saraji mudum on saha ko bidi fi ngiruji ni sipire tan belti men ko wayno Demba Soumare ko wayno Mamou Chili en ko wayno Fimboyi len be don on saha ko kanyum en godi mbiruji mawdi ene sipire minen ko be sukabe amen jeeba kadi e sipire aldanani kam hen kadi di sipire tan kadi fitandu jidami hen dañmi hen teddungal par ce que ay département o tuganma Magama ummade Magama faade Boggel ha yetti mana
Sintian oɗo diwan ala fo ɗum warna ken ngadi ngadi sippirame waaru gangel naaɓe mbarini mi ngaari e jippimi ko gure ceerno ɓen kadi mbarini mi ngaari caggal nde Allah waɗi biriyagal Fodi Niang firi dingiral wuro ngo jibina e mum ngo yalti gure hoddiɓe gonde saraji makko ɗe amoni jogori jeeyede e jaale mawɗe caroje pinal fulɓe to banggue biriyagal hankadi koye Fodi nene heblono combat mawɗo darno e nder gurdam makko jogorɗo udditandemo dammude mawɗe ɗe o jogori yaltinirde pinal ngal o jeeya e muɗum ngal o yiyoya ɗum windere nde fof ngadi mi sippirede combat mawɗo ɓay tan ko combat mawɗo mi sippire Double Less premiére sippire amen Dakar o liɓi min mbatta kadi julde koor Mauritanie o liɓini min mbatta toon combat Nouakchott Allah rokkimi makko woni par bandone eyyi par ce que mi yaha pemtime makko waaji goto mbir goɗɗo ne wiye Bobo Dia ari nangi joomum ko yaltan noon caggal ɗum noon min mbadda mbaji min mbaɗi machine kanko Double Less caggal ɗum min mbadda duuɗi min mbaɗi machine eyyi oɗon ko noon min mbaɗi combat joyi min mbaɗi min Double Less o liɓi kam ɗiɗi eyyi on ko noon min mbaɗi e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ararayuji ene polodire e nder diwan gorgol Allah kadi hokki Fodi Niang weynude on ɗon araray weynani ɗum yiɓɓe mum e sehilaɓe muɗum wonani ɓen ɓe gandata makko yiɓɓe ɓe weltare mawde e nder oɗon diwan walla ni e nder falde gorgol wonno ko wuuro ene wiye Magama eyyi Magama 67 ko feete indépendant wanno toon kawrum toon koye Adama Senghel nden komin o ƴetti darapo eyyi caggal ɗum waɗi hakkude barakna e yantude département de Gorgol barakma ko Rosso e département de Gorgol ummade kay hayɗo Fariga eyyi ni woni min mbadda toon min jeeyi toon nden Hamidou Balen ɓeyɗo fof tawa ɓe guitti toon champion mabɓe wiyete ko Mawludu min kawri ala ko Jolfo tan min kawri kay min cippiri toon on kadi Allah rokki min woni e limmi ɗum toon ndemo noon machallah eyyi on no min mbaddi Mawludu wiyete Fodi Niang woni mbir tiɗɗo e yonta mum o woni gannude mbiruji jamanu mum fof ko ɗum ni waɗi hen saahaji hewɓe ene mbiya wonde omo jogui doole janane e ñawdole yimɓe ɓe gona yimɓe wuuro taw yimɓe ladde kono kanko Fodi Niang wona ɗum o wi hayso o yeddani ɗum ha laaɓi o dallinori ko oɗo duwaw eyyi min alhamdulillah rabbil alamin andi mi haalinima guila premiére mbima mbiɗa yetti Allah ene laani mbiɗa wonde duwaw babam diwan man ko kalami ɗo ko so yalta e radio ɓuggilnaɓe kadi mawɓe ma kadi babam ala fof duwanaɓe kala julde taske walla julde korka babam duwanaɓe nenam alhamdulillahi rabbil alamin min kane yummum men no wuuri wiyete ko jaara jawdi on wiyete jaara jibini assid jaara jibini ɓeɗon fof ko min wonde mi ɓami hirande gila ɓiɗo yara nde ƴettumi hirande ifra min ñamɓaɗande ifra jumawleɗo ina enta nder ɓam hirande o saabi ɗi yara duuɓi jeetati tuggat ma nden ha e ñalawma hande o ko joni oɗo dumunno foftumi hankkadi nde sukaɓam naati ladde foftumi haddi noon ko awo mbiɗa yiiɗi ɗum tan mbiɗo daña hen mi yiiɗa meeri Allah no wurti hen mbiɗo awa hen mbiriyagal ko cellal tiire e doole kam e wawde sippiro Allah rokki ɗum Fodi Niang o sippirama e Mauritanie e Sénégal fof kanko fof e tidde kanko fof e hellude e yonta makko haɗani won mbir kaɗomo ɗanade e kala saaha nde wadda e muɗum Double Less champion d'Afrique ko on tan ani wonno mo ɓuurimi hattan mbiɗa sippira e makko kono sippirame makko tan ko technique kono so woni face à face omo ɓuurimi hattan eyyi somin mbaɗi combat joni mbiɗo wadda e makko entraînement mi dogam mo mo andi noon minen gonduno salle goto o wawa fortide so forti kam mi toromfinam eyyi so tawi mi jaɓi sippirede normal ko kanko ɓuurimi hattan mi wawi gagne ka ko wona on ɗuminani wona on kay wona e nder Gambie wona e nder Côte d'Ivoire wona e nder Guinée Conakry wona e nder France
wona e nder alma Fodi Niang woni mbir cippiraɗo e Afrique o sippirama e Europe Amérique e ko nandi hen kono hade makko yaade ɗeɗon leyɗele tubakoɓe omo arta tigui rigui e yiilo banggu makko e nder leydi Mauritanie e Sénégal adi natirde leydi Afrique walla o adi natirde e nder leyɗele Afrique ko leydi mbitendi Gambie ɗo waddano e mbir debbo hayso tawi combat o dañani wadde waɗi saaha mo dañammi sippirde combat weeɓani ay diwan he oɗo diwan ɗo dañammi ɗo combat weeɓani ma yimɓe gaddu e Dakar gara ayi kamɓe ɓe gaddama magam juggal ari magam Racine Kelli ari magam Hamatara ari magam mbir ganki ari magam Hamatara Racine Kelli e juggal ɓe mi liɓiɓe toon eyi mbir ganki liɓi kam toon magam eyi nde gummimi toon han kadi ndi woni garmi 67 kawrumi beerna on saha ko hornode naɓ ko baran on saha gadi o yihe ko liɓi Hamidou Kanel o yihino o liɓi ɗum Hamidou dañi libde ɗum tan laabi ɗiɗi meeɗani libdimmi hay gotol premiére limmoɓe koto wiyete Agname Siwel hakkude Moustapha Touré e Mamadou Gueye woto won politique eyi nde limmomi toon ni woni on saaha Aren Mouton Kulle ɓe mbi kamɓe Fuutankoɓe mbi ɓayde mi liɓi Hamidou Fouta yomi adde ha Dakar mi sippe Hamidou Aren Mouton Kulle beela Hamidou liɓami e nder Dakar kañum dañi ɗum Kanel naaɓe yimɓe men wonɓe toon lawankoɓe kamɓe fof ɓe ndeni ɓe Bo Husseini waɗi combat men Dakar jaami toon nde mi yehi toon ɓoggilnaɓen toon ko wayno Gora Madandi Moudou Aldjouma en ko wayno Mamadou Souleymane en ko wayno Alassane Aldjouma en ɓeɗon fof ne tawa on saha Alassane Aldjouma no galle mum toon woni galle mum jippimi ni on saha e joom suudu makko Lembo kañum yonta ɗo ne wiya Fatim Demba Douce min wiyatamo ko ndaw ko moƴƴima ni woni mi fokkiti min kawrori min Hamidou min kawrori taw mi liɓɓi Agname Siwel min kawrori toon andi min aslamam ko arab min baba men dawi ko arab Amadou Kaba o ko biyeteɗo Kaba o won jibini Amadou Kaba o jibini Hammadou Ama ɓen noon woni hen wonɓe nde fiyande Sékou Oumar waɗi nde ɓe jeehi ɓe payi ɓe nana maggi ɓe nana kuñakaari ɓe nana jungo hande galleji ɗi eyi ni woni nde mi liɓi toon Hamidou hankkadi heddi champion ngaji gonɗi toon ɗe ko wayno Hammadou Wuri en ko wayno Juggal en ko wayno Abou Toɓo en hankkadi ɓe dañimi cippiroymi e Hammadou Wuri ko wiyete Juudi Jaaɓe Hammadou Wuri fof adi libdimi tan liɓami tan ha mettimi tan ko nden on saaha ko ɓe mbaɗi invitation juudunaɓe ma ɓuɓɓe aɗa andi o noon Juudi Jaaɓe e Juudi Guri ko gotum ɓe mbaddimi Hammadou Wuri toon min cippirimi Hammadou Wuri liɓimi Juudi Jaaɓe noon e gollere woɗɗinirani cippirmi Hammadou Wuri gollere limmiɗo min gari Matam Hammadou Wuri liɓimi Matam liɓoymomi Noojo o ko ni min mbatta heddi hankkadi eyi mais ala min mbaɗi martyrs Kanel Hammadou Wuri min mbaɗi martyrs Kanel caggal mon kadi aɗana yalta leyɗele men musne Sénégal aɗana jogornade leyɗele Afrique hol leydi ndi natirɗa e holko mbawmo natirɗa ɗo gadimi naatde ko Gambie min jaami Gambie eɓe jogii duuɓal S numéro 2 min kawri Gambie min cipiri toon limmomi o faddi ɓe mbaɗi lame min cipiri on saha wonno mbiɗa heewi toon combat tugganma tan Banjuli ha Serekunda ha Talinde Kunda ha Lame ha yetti Bunjur ɗum ɗo fof mi ari hen somi dañi tan mi wi tan combat am wattan komo mbaddanomi toon e mbir debbo to Gambie ɗo Gambie wiyete Lame combat o waddano ɗum koye duuɓal S waddano Fula Kunda ni woni nde combat waɗa Abdoul Demba ɓe jiili ɓe kalde duuɓal S mane seet ko duuɓal S wi duuɓal S sippirta e mbir debbo sixiéme mum ne bon amin jogii siko goto Sakki ne wiye Abdoul Sakki on toon ɗatanno wi ɓe mbi debbo o ko bakatoɗo ɓe mbimo wonde min ndeɓi ɗande son jooɓi
so ngiɓe fof sifran ni woni ɓe ngari min kalde combat e on ɗon combat hakkunde makko e on ɗon ɓiɗɗo debbo hewɓe e sehilaɓe makko dogimo ha tengti noon e mbiruji fulɓe ɓe o jeeya e mumen ɓe kamɓe fof ɓe mbimo so arte sumde kay yo joom kundal sum mbiruji ɗi fof won noon ne nganndi affaire makko ne kuli e min noon alhamdulillahi rabbil alamin won noon ene woni e maɓɓe mo jokkondirmi e sirlu kamɓe fof fundanaɓe eyi wona fulfundaɓe kamɓe rewɓe jogan sirluji worɓe ɓe kamɓe on ko ne hawni tan on no min mbaddini mi ɓiɗo leli nder suudam tan pinmi subaka mbabba naati ɓiɗo sogga ngarmi taw momi e danka momo jooɗi mbimi assalamu aleykum o jaaba jam cogum mbabba gartum taw mom lo jooɗi mbimomi assalamu aleykum o jaabaki nanne nder ƴettum silam garmi taw momi ɗon omo ɗo jooɗi ɗo o wirni ɓokkel ɗo nayi nder galle hakkude cuuɗi amen ɓokkel ɗo won o wi tuurni tan o majji eyi ni woni noon janngo e muɗum min pini subaka min dawi min e iframiñam nde min dawi tan ni woni asat faati addanami kasade mbimi ifra ndemen ngel ɗo lelsi en gayno kasi ɗo ni woni min ndemleni min gayni tan kafte mi darimi tan mbimi ami kasa tan jiilami janni ɓe nawi magama mi tina eyi min gondi hen ha hunde juuɗe o haali o jiimi eyi o haali affaire no ko gondumi o wi o haalinimi tagumanceede no mbaɗanmi hami serte hen no kaldata ni ko noon min kaldata par ce que o faabimama mi heewi kanko waɗi kam renfort no feewi no feewi no feewi mi woni jeeyami mbaɗmi ɗum mbimi maymuni yo addu ko foti waɗede o waɗa e ndiyam mi looto maymuni woni o waɗi mbimi ha ngam annoon tawra to muusi ni woni o ha hunde juuɗe o yeeho addumi kemmi ɗum lootimi way tan kono barigal fawnoyde am dootimi ceertumi hen nde ceertumi hen nde janngoymi amin joggotoɗe Birama Diako ummi Jowol ari nomi kombami Hamatara Jowol yewta mo sellaki nanngumi awas nanngumi awas ni woni noon nde hankkadi combat amin darima Gambe ko ɗon toon fa noon min mbaddama combat mbiruji ko wayno fulkundaɓe ɓe e mbiruji gonɗum kamɓe fof ɓe dogimi kamɓe fof mbima ɓe dogimi ha heddi ko pullo goto woni bagage am e mbir goto woni bagage am fulo sarko ɗum ɗon no joola ene wiye jalan on goto woni bagage am ni woni mbiruji hakkudeɓe fof dogma haalaji ɗi kamɓe fof ɓe dogi irkillen e engel en kamɓe fof ɓe dogi ha heddi ko tuuti en engel naɓe karuji joyi kaar hen foti waɗi capanɗe joyi nabɓe ɓen cippoti kaɓɓum gemman koye nder ma eyi ni woni ha combat o hankkadi pari nodde ɓe gori yalla ɓe gubbuno ɗum e nder lambe anani ni woni goriyal ngal ɓe kiɗɗi ngal yaltingal woni yilaade nid garan combat o woni heɓade o fukkiri kanko o fukkiri nden fokkirima combat waɗa annulé ɓe gaddi noon tuggal mattirɓe ɗo heɓoto ɗon fokkiti tan o yeeɗo fokkiti quoi combat o noon hankkadi tugganma dow stage o ha memi leydi ko hakkude neɗɗo e neɗɗo ga ko tuuba koɓe keedi ka ɓen noon ko sifatotoru jam i tan woni ɓe ngari hen mbimi ɓe joni noon mbi combat ɗum ene jogori waɗde probléme mbimi jomum patron mabɓe o wiyete ko Saybel Mati bitik makko nani jiimi e ɗum ɗo e saɗa lumba faade Pouye bitik makko ɗon jiimi Gambe fof ala mo foti kalis koye radio kalanmi ni woni mbimi Saybel kañum woni mawɗo lam mbimi champion fof mo kolliɗa ɗo e nder Gambia addu ɗum sifiri waɗa ɗum cadeau tubakoɓe eyyi ni woni Irkil ari engel ari o wiyomi sifiri engel sifirmi engel e limi ɗum engel ɗum so labba ka bagage banani hay hunde kono ɓe ɓeydi kalis mum eyyi nden ɓe jomno kam ko temedɗiɗi engel eyyi
temide engel ɓe jogi nden hankadi seppiri engel mi liɓi ɗum ambassade amen ko fimbonaji wonno toon ambassade on wonno ambassade gambe on ɓen ma ngar nden on ari ɓe mbiya ɓe jalta woodi jaltuɗo e boowal e mbi saybil maɗi ɓe jii ne jogii feeri ɓe dutti amen jogi feludema ɓe dutti amen nden ɓe duttima amen ni woni ambassade amen o téléphone birgal sandar muɗum defsiji ɗi ngari e kiltaji ɗo kañum ɓe ngari ɓe defini berlaji kono ɓe ala ko mbawino saybil ko joom kaake eyyi wayno fof tan ala caɗele nden min jalti noon han kadi min jii wajiɓe ne juura kalis ɓe gone juuram tuubi koɓe min jaade maɓɓe ha galle jaati nden jippimi ko Serekunda jippimi tan ko banaji naaɓe soko goto ne wiye ni innira Abdourahmane banaji mawɗo ene wiye Abdourahmane ko on ɓen gonno jaati kadi banaji naaɓe ɗo wataɓe keɗo kala men ay ɗon mi meeɗi waddede ɗon jalan ɗo Serekunda ɗo ɗon ɓe koɗi gaddami ɗon e jalan ko neɗɗo walla ko kappuɗo ko mbir ko joola ko mbir molnaɗo mode min hoorama meeɗi libde kono liɓimo ɗon mi liɓimo ɗon o liɓi kam fuɗɗum ɗo lame limmomi birkama nden so neɗɗo nanama wiyama liɓi kam tan Dakar naɓe gaddoya ɗon limmom birkama mbaɗoy combat men Dakar aren robel dalmat min jeeyi toon limmomi toon kanko jam o anna ko noon min mbaɗi eyyi caggal gambi caggal nde gimmi ɗon gambi de eyyi nde min gummi gambi de nden min gummi gonɗum koye taarif haalandema no mbadduɗumen e tubakoɓe a namdima hol combat mo ɓuurmi dañde kalis eyyi tubakoɓe min jaade mabɓe nayi min ha utiltande maɗo ɓe teddini min ha ko ɗon tan wawi hadde cugol on tako sonno aɗa andi buuɗi sappo engel fof weccata ko buuɗi sappo weccata ko capantati eyyi buuɗi sappo weccata ko capantati eyyi temed tati weccata eyyi temed tati weccata e dokkimi tan kaali cugol on tako son tan ɓe buuɗi sappo ɓe buuɗi nogas ɓe dalasi ɓe ko ɗum ɗon noon ɓe dalasi ko mbuɗ ɓe dokkimi noon kaalis ha heewi kono nde yiya han kadi ha janggo mbiɗo hoota min jeeyi to saybil madi ɓe mbi somi yeehi saybil madi tan fellan kam taw noon omo addami toon toujours garmi ha toon mbima boos sa danmi ɗo woni ɗo ko hakkude firil tan wawi limde kono wona capantati firil tini liɗɗi jigui ferilaji makko kaalis kabɓe no wayni ne garmi nde o resi ko debpulo kadi yimɓe makko liggotoɓe mo ɓe fof ko supporteur uji garmi min de jimi yiɗi ko boos taw noon jaari taɓa ɓe mbi o toya toon sa yi toon ɓayri o a liɓɓodiri makko mo wawi waɗi ni mbima tan yaade mi timminani tan ɗum e damal mi noddimo o wiyoma tan yaade taw mon toon min calmodiri ha Sadi Diop mimomi saybel winam mbimi sa yiɓiɗa ara e gam sibabu fitano so wonani sibabu mi ma min narta gam sabi mi anda ka hay goto kadi ko an kadi teddinimi mbiɗa ara mbiɗo hunde fof aɗa waɗanami min nene kadi ɗum ɗo kadi somi andino e ngelo ko champion ma mi sippata ɗum par ce que no wawi addude caɗele hakkude eyyi joni noon gonmi koye fodde Dakar so wona taw ko ni téléphone ma walla lettere ma mi arata gam somi sabi wimi joni paɗa mbimi joni demmina ruuri hankam demi ko mi joni noon ko jiɗɗam mbimi joni han kadi mbiɗa yiiɗi bagueji mbiɗa yiiɗi sakiraji mbiɗa yiiɗi ɗum ɗo ko kalmi fof winde kalmi fof mataw o rokki kam ɗon mankata ujunere ujunere engel ɓe sikki ko ujunere engel ko capantati ujunere chef ujunere capantati ujunere chef ni woni han kadi noon gommimi toon gambe gattumi nde mi arti noon han kadi min mbaɗami combat France ɓe mbaddimi Diallo ɓe mbaddimi oɗo Diallo Mamadou Moussa ɗum welno tan ko taw aɗa jiime ɗum ɗo walla tawa ene waɗa koko filma tan yimɓe ndar caméra ji ndar ɗum ko ɗum welno taw ene filma tan ndar
Allah jarama a jarama Mamadou Moussa Sow musidɓe tedduɓe tiyankoɓe haalirde ngendiyankore dowla Sénégal catal sappo e goho tiyankoɓe yewtere meɗen kelgal ko hunde e jubbande gurdam foydu ñam mo ganduɗa hoorema gollima golletiɗo to banggue pinal to banggue coftal ɓalli e ko nandi hen e jamma hande o ko ɗo dartotoɗen caggal nde kettiɗen Harouna Hammadou Niang no lirɗo foydu Niang e ko haaldi yewtide Gawsu Diaka nder yewtere mum kelgal pamen tan battani jattan ko lattan ko ɗum saabi aduna e nder gurdam neɗɗo fof no foti wattorde nattude wawde e nattude wodde hanki foydu Niang uddunoɗo dingri yeehi ha natti wawde hande Harouna Hammadou natti hay wodde bowal ganni ina duwonombo yo Allah yurmomo yaafo banjawli cuballo mo jaadunoɓe koyne ɗamɗi leylimaje coori hawoyo ko koline no am yotaw kono do jamnudo dembo dembo mo ban sabe abubi